weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngol rewayi worgo mayela gambi ba fata dingiraya fallema kon waktu yoni ha to ñoro kame jombo ko ene jeeya e gardedi Kabaruuji men to leydi Sénégal terrain woni laana indiraka terre lumbotoga yogaya boli Dakar ɓoggola joguigola juɓɓudi yaadu mum ngol tawa ene taƴa jamma alen ne joti altina jewtuɗo hen to leydi Mauritanie nandiral hakkude union européenne kame leydi Mauritanie sappo e jeetati piccala 4 milliards ko préje ugoya gam wallidde yoga e gollorɗe leydi ndi to leydi Mali ambassadeur joɗiɗiɗo union européenne to Bamako holliti yidde union européenne wonano taƴodirde e leydi Mali yiddeɓe ha hande ko kaldigal juɓɓudi golle nde wontata hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe to Guinée Conakry lebbi 49 ɗi holliri colonel Doumbouya gardidi mum e leydi ndi wonande ɓeena landaji lundo kala kame landaji dawrugola kolliti jonnan ɗum tene erima ñalawma janggo moɓodirala timmugal Kabaruuji men manawen ha to Côte d'Ivoire Burkina Faso Ghana Maroc Cameroun ma en jaaha to Sri Lanka han joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena jam garɗo e men woni gorel teya ko ha ko moƴƴo iwru ko en to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko ha ko moƴƴo ko ala rewam a wulnan ndiyam ma ha wula guitta hen ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito hen hoore maɗa joguiɗo caɗele ɗaɗi mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum jokkodire gorel tayya joguiɗo caɗele cardiaque kono ne kadi tension mo nangata taare caɗele gorago e fannuji goɗɗi kala ɓandu jaaɗoru fode jokkodire e gorel tayya gorel tayya sa yiɗi hebde hen ko laaɓi sa yeehi to site mabɓe internet a waɗi www.gorelteya.com ma jangan hoorema ko gorel teya safrata kala sa yiɗi jokkodirde tonggode gorel teya so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli plus 39 339 85 66 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye Boy Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi koto Irsia Centrafrique gonɗa ko Ibrahima Diallo 00236 82 33 80 55 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa Haruna Gaydo on numéro noon kala ɗo gonɗa e leyɗele he sa jokkodire on numéro ma heɓen kadi ko ɓuuri labde mbatta ko 06 50 99 64 43 walla mbaɗa 00336 50 99 64 43 mbadden dando faade gorel teya Keɗtode Kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare sappo duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba wonande leppi
TV taw ganda ko ɗin tarihaji annabaɓe kala kay jiɗɗo hebde ɗum ene wawi yaade toon to lowre men YouTube tappa weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ma heɓ hen kala ko jiɗɗa guila e kabaruuji ha e gueɗe ɗe weltare ɓiɓɓe fulɓe waɗata kala weltare ɓiɓɓe fulɓe noon serani e kala saaha wadde erago mum faade bandiraɓe julɓe faade bandiraɓe hettiyankoɓe weltare TV ɗo gonɗon kala jayde nde ko jayde moon ne ɓuura ɓattitade moon e kala ñalawma e kala saaha jayde nde ɗon ne hatojini e moon to banggue kaɓirɗe beele kadi jayde nde ɓuura wawde yanñude golle mum e nder windere nde kala sa yiiɗi jokkodirde nde ɗon jayde noon so tawi ko numéro leydi Sénégal 00221 78 538 34 18 mbawa jokkodirde e jayde weltare TV kala ko jiɗɗa wawde wadde to banggue kaɓirɗe ɓe cohani halis codaneɓe tan kaɓirɗe ɓe jokka golle mabɓe no ɓe jiɗiri ni hen kabaruuji men ɗemngal pulaar terre eɗen gandi ko train guiwowo toon to Diamniadio faya ha to nder Dakar hewɓe hannde o ngam anje ɓitto ko fate banggue ɓitto otoji ko kañum heewi ƴettude ɗum noon yalti koye miijoji mawɗo leydi Sénégal ñande jamma alet ne jofi altina ko on jamma tigui ndi yeeha wiyeti subaka tawa kene fotto wonde 60 ɓoggol 60 métre e nder ɓoggol jogingol to banggue kaldigal terrain hade kay laaɗe ɗe felɓodirde nde to ɗen gandi laana kala dow e less kala koma daña haaldoɓe mum wonnoɓe dognoɓe ko ɓen haaldoɓe mbawata haaldirde ɓen wonde ngol ɓoggol jogingol ko fate banggue kaɗon haala ha jomen nden to ko fate banggue pelɓodire walla accident ji gueɗe baɗe noon ko ngol ɓoggol tawa ene taƴa ɗum noon hollitama hen mette mawɗe no fewi ha tenti noon e on gardiɗo wonande ko fate banggue on terre woni gardiɗo apix ma en ketto seeɗa e nder haalande makko hayso tawi woni haala ka ne ngakki labde no fewi. woni teeroyo ɗo ɓe taƴi ngannduɗa woni technique jogiiɗi communication o fin o ɓe taƴi ɗum ɓe ittu heen métre uji 50 ɗum ɗo no wawno addande musiiɗo mawɗo to baŋnge accident ferroviaire systéme noon mo président Macky Sall addani Sénégal o sa ene subaka hade train ji ɗi puɗɗade yaade haala kane manki lerde haalanɗoɗo hen ko président Mountaga Sy mo ganduɗa kam woni gardiɗo apix gam hollirde oɗo saaha mette ɓiɓɓe leydi ndi kala e mette makko no fewi kono kadi ɓe joƴƴini kayitol contre x so tawi kay baɗɗo ngal baɗalo rewidama ha jaggama kuule cattuɗe koko pawete e dow muɗum andaka noon so tawi ko guyka tan walla ala ko sabodde woni segnorde golle mantiniɗe baɗe dani hen ko wona ɗum ko noon loskoji lugguima guddite hen beele kadi bawɗo wadde ngal baɗal kala fawi junggo nde tawno ɗum ɗo hen so tawi yiyonoka ene wawno jibinde accident bonɗo no fewi ha addana caɗele mawɗe no fewi mawɗo leydi ndi nogas e jeeɗiɗi lewru maydu ndu hollitino e batu jagoɗe mawo yaltin kene foto wonde 43 milliards woni koppareje franc CFA ɗen koppareje noon ma fecce kene foto wonde e 143 ujunere wonande neɗɗo taw ganduɗa ko joom foyre en wonande kadi ɓen ɓe ngala doole no fewi gam teskede won e nokkuji ne waɗi heege taw kadi ganduɗa jomumen ne ngakka to banggue guura ngol peccugol noon ko hannde subaka fuɗɗi to grand théâtre mo Dodo Ndiaye Coumba Ross sanga 9h subaka hannde o ne gasa so tawi feccama goto kala dardoyo hedde ujunnaje 16 taw ko mankude seeɗa oɗo saaha mo gonɗen gartaten koye ɗiɗo hen wargoji teskaɗi nder leydi Sénégal kala ñalawma garɗo yimɓe ɗiɗo ha tato e pittali men ne guitte taw kadi ko ɓuuri hamnade ko sukaɓe tokosɓe mbaɗata ɗeɗon gueɗe saare wona mbiyen wuuro yubbe paate finirani jaam ene tawe nder département mo Bakel ko suka jarowo duuɓi 12 woni Gadiaga kam yooɓi fittandu wonande denɗum jaranoɗo e duuɓi 14 ɗum noon ko caggal nde duko seeɗa woni hakkude makko kanko yeela jarowele duuɓi 12 yaltini laaɓi waɗi e jarowo e duuɓi 14 o nonde nawa to suudu safandu jaam weeli ala ko gasi ɓennina nawa to Bakel ala ko gasi koto kiidira ko toon wasi fittandu muɗum kanko on suka jarowo duuɓi 12 baɗɗo ngal baɗalo ɓenninama subaka hande talata o
nawama toon to kaso mo tamba a kunda ɗen gueɗe kadi ne mbaɗitno gasani nde kadi wargoji goɗɗi baɗɗi taw kadi waɗi koto wuro wiyetengo Sinthiou Samba Ndaw woni Sinthiou Samba Ndaw lihi wonande kadi tonne kadi ko suka gorko mo ganduɗa ko tokoso gonnoɗo e heɓanade dewgal mum taw kadi fonno resde ko ñande 19 nduɗo henna lewru kañum tawa e ɗoygol mum tawa e ɗoygol muɗum ko ɗon neɗɗo mo heewani haqqille no fewi mo mbiyata neɗɗo mo heewani haqqille ne jogui laaɓi ko ɗon tigui jagui laaɓi ki tarsimo e dande ɗum wayni jeeyi sababu hirsimo o wasi hen fittade makko ɗon ɗo naweteno to hôpital mo Tambacounda Sinthiou Samba Ndaw ne tawe en tawe e nder makka koli bantan taw koye nder région mo Tambacounda ɗen caɗele goni pinde toon kanko on noon nde waɗi ngal baɗal o hawri koye puccu kadi o fi ngun puccu laaɓi wonti han kadi ni kala mo hawri ko ken laaɓi tan caggal mum noon worɓe felliɓe ko nden mbawi jaggudemo kono ɗo samo tawe to Tambacounda on noon basɗo fittanum tawi ɗo koto morgue mo Tambacounda finoɓe to Tivaouane Peulh kañumen ne kolliti hanki kulhuli mumen no fewi caggal teskede wargoji e nguy kane kewi ha tenti so yeehi ha takkusana juulama tan faade mutal nangue a yaltata a natata gam teskede ko fate banggue ɗen caɗele ene teska e nder on diwan no fewi Parcelles Assainies ha fayenma an Mariage tonne kadi ko police caggal ne mbaɗi opération mabɓe mawɗo no fewi ñande jamma aljuma nde taw ganduɗa jamma aljuma nde ɓe mbawi nangude taw kadi ganduɗa ɓe mbawi fawde juuɗe mabɓe e ɓen wiyoɓe koye mumen ko debati gorkati en maɓe gon hedde 12 walla maɓe gona hedde 9 ɓe nanga ɓe noon ɓe nanga ko toon to cité suprême ko toon ɓe tawa premier étage ha 3e étage kala cukalon goron tokosono jaro duuɓi nogas ha duuɓi 17 ne goni toon ɓalli ɓoli tene kadi ene mbaɗa toon gueɗe ɗe jooɗani no fewi nde ɓenni ha 3e étage ɓe tawi toon kadi worɓe ɗiɗo ne mbaɗa gueɗe cofɗe no fewi kono ne kadi toon Mariage ɓe nangui toon kadi wonande rewɓe ɗiɗo ne wondi kadi e worɓe jeeɗiɗo waɗoɓe toon kadi gueɗe cofɗe ɗe jooɗani hay seeɗa ɗen gueɗe noon hande o ko teskade e nder leydi ndi no fewi jeheten ko ha toon to Kidira taw yen toon musidɗo men Abou Diop mo radio Kidira arti oɗo saaha yewtidde kalfinaɗo golle tambiɗo ko fate banggue wonande jeeygu guertoɗe ma dañi ko rentini yimɓe ko fate yoga e guertoɗe. voilà ɗo noon no mbiruɗen ni ɗo e wuuro meɗen Kidira hande noon no mbiruɗen ni e nder jeere Kidira gonɗen iɗi ko gonduɗo e mo gandanɗa ko kanko woni docteur men élevage wonde kadi emo nangui ɗo ko fate affaire e guertoɗe ɗe gandanɗa ko guertoɗe importé guittaɗe caggal leydi eɗin darde makko noon e gonga ni hayso pulaar o leerani ma dañi ko keɓɗen makko seeɗa ko fati hande e ko jaguiɗo ko to pulaar e tuuti rek mais pulaar bi leerude assalamu aleykum bandiraɓe donc miɗen salmina goto foof inde makko o yettode makko ceerno Amadou miɗen jarlema par ce que garde men dow joni min wawi wiide ko affaire cellal yimɓe minen foof miɗen gandi guila 2005 ministère de élevage yaltino arrêté pour mbaɗe interdire consommation ɗiɗo kuyisiji en e guertoɗe immitoje taggal leydi pour gueɗal kewɗo ɗiɗo to wadde produire to caggal leydi min ganda production makko no yaari deuxièmement encore minen foof miɗen nana ñaw grippe aviaire grippe aviaire sa nani grippe aviaire ko ɗum ko zoonose woni ñaw mo ganduɗa o wawi immade jawdi raaba yimɓe walla neɗɗo hoore mum raaba daabaji ɗi vice versa ɗum noon oɗo grippe aviaire leyde ɗe kewɗo ko ni ɓe heɓirimo ñamde guertoɗe immotoje caggal leydi ko ɗum waɗi guile joni waɗi presque 1 mois ministère de l'élevage il a envoyé une note pour yomin mbat renforcer au sein des marchés dans les boutiques restaurants et autres le contrôle par rapport e ɗiɗo guerteɗe ko ɗum hande
gila toujours nak meɗen mbaɗa mo ko noon hande min mbaɗi opération mawɗo min naati nder jeere taw mi heeɓi information guertoji imi Kaolack arɗi ko bis omo yaade jeere min rewi trace maji ha jeere joni min nangi guerto les cuisses là ça fait 170 kilos voilà ɗum ɗo neɗɗo fotani ñamdemo par ce que kala ñaamimo tan o ñaami hunde taw o anda et puis grippe aviaire ɗum ɗo safara makko ala so nangi daaba mayit so nangi neɗɗo mayit le rôle de l'État et nous en tant que techniciens c'est de protéger les populations protection o aussi wana nangude tan il faut encore affaire sensibilisation na hen ko ɗum waɗi joni mi yiɗi wallede onon les porteurs de voix les communicateurs et les journalistes pour yimɓe ɓe faama danger mum woni e ñamde ɗiɗo cuissaji ɗi donc vraiment c'était ça l'information le même travail vraiment miɗe jarni miñiraɓe men par ce que comme oɗo liggey bon arundu ɗo guertoɗe cuissaji nanggama hedde Bakel Keñaba aussi cuissaji nanggama hannde c'est pas le même échantillon ça veut dire que eɗi wawi nadde partout ɗiɗo imi ko Kaolack sa ndiri carton ji ɓe mbaɗi production des États-Unis donc actuellement donc nous ce qu'on a fait c'est ce qu'on devait faire ɗum noon ko jertinde yimɓe e rentindeɓe ɗeɗo hen guertoɗe natoje leydi ndi wona guertoɗe moƴƴe no feewi taw kadi ko musidɗo meɗen Amadou Diop radio a Kidira ma en gartoy oɗo hen kabaru ha ɓuuren yaññade hen sen guewi to Kidira jeyten ko ton to Madina Gounass golle Alhaji Abdullahi Alhaji Abdullahi Gounass jayne jokki ha hande ma en ketten timtol Amadou Sambalo ɗin sandeji ɗi kaw Alhaji Abdoulaye Walla Ndiaye woni e gollude e nder wurtude ngo Madina Gounass kala aset ɓen haltinaɓe golle ɗe e gartugo Alhaji Abou Ndiaye eɓe jillo nokkuji ɗi kala gam ƴewde nokku kala to golɗe jar e hato golɗe tolni Bocar Mamadou Guissé ko yettere Allah no fewi no gowɗen wiide ni tan kala daña fof hunde yettirtede Allah e tuggude hanki faade hannde en mbaɗi jilluji e gowɗi waɗede e sanciji he ƴettoɗe woddini Allah noon hanki en jeehi hannde kadi en jeehi en jettodima dendagal sanciji ɗi sanciji ka Alhaji Abdoulaye Gounass Ndiaye woni e golluɗo e gardugol Alhaji Abou Ndiaye e commission jilawo jirlima dendagal nokkuji ɗi kadi yettode wodani Allah en tawi foof ina rewi lawol e golloɓe ɓe ene jogui masaŋeɓe ɓe ene kippi ko gola dokkako dendagal joom meccal tokkaɗo gollal en tawi ina rewni gollal ngal lawol kono noonne kadi commission ngaji kalfinaɗi golle ɗi en tawi ɓe kuufi golle ɗe huufgo moƴƴo kono kadi en tawi yimɓe leeɗe ɓe kadi ene kuufiɓe huufgo wongo fayida saabu ala hen foof gaccidaɗo ko halfina ko tan heddiɓe ene ndewdi golle ɗe dewgol moƴƴol enen en mbaɗi rewino ngo en tawi rewino ngo e golle ɗe en ndewi lawol en beltima hen no fewi kadi en jettiɓe dendagal Madina Gounass ha e guure catiɗe fodde kemɗe jetta ɗo ha Madina Tuwal foof ina rewi lawol eɗen jetti ɗum Allah no fewi eɗen ñaago Allah yo Allah newni foof no yettori e dow jaam e cellal kisal kaw Alhaji Abdoulaye Gounass Ndiaye baɗɗo hen mbuɗo mum o ɓerde makko wawa ɓurde fodde no yaltinde ngaalu nguni Allah newna ngaalu foof kadi Alhaji Abou Ndiaye dañire noon wuli e golle ɗe yettade e dow jaam e cellal kisal leegal sifaw ko goto e leyɗe Madina Gounass leegal mawgal jaajgal ɓen hoɗirɓe on banggue to banggue dow leegal ngal ɓe ñaguinom kaw Alhaji Abdoulaye Walla Ndiaye nde waltaɓe e woyndu taw ko leegal ngal ko rendi ndun woyndu Allah waɗi o jamaniɓe ɗum Alhaji Abou Ndiaye sifaw to banggue lawol Fass kamɓe garno ñanden arde ñagade ka Abdoulaye Walla Ndiaye nde waltaɓe daña woyndu no ganduɗa taw ko leegal ngal foof rendi ɗum kalal mum ɗum o jaaɓi Allah waɗi o wiyomi yomi dardo e mabɓe aɓe daña woyndu Allah waɗi noon financement o ari jaaɗen to ceerno kaluɗen ɗum ceerno waddino ceerno Amadou Bayel e ceerno Siraji Gogonel ngal yen garduɗo e leegal ngal taw sababu o so tawi woyndu heɓama holto fotta war waɗede hawrama noon yo waɗe galle mo ganduɗa wona galle koɗaɗo wona galle mo ganduɗa ko woyndu tan jiiɗum leegal ngal foof rendi ɗum Allah waɗi kadi en keeɓi on ɗon galle ɗum wadduno en ɗo hannde arde ɗo ƴewde galle o hebde ɗum woyndu waɗe nder hen Allah waɗi kadi en jokkodiri hen ka Abdoulaye Walla e leegal ngal kadi o haaldi e ceerno Bayel haaldi e ceerno Siraji Gogonel galle o haaldi ɓe leegal ngal kala to Allah jeeyi ma en daroɗo e balɗe seeɗa leegal ngal ma dañ ndiyam so hawre welo jomiraɗo taw ko leegal ngal foof kadi fotta waru hutorade ɗum so hawre welo jomiraɗo kala neɗɗo e yonto muɗum en foti namtade gueɗe ɗiɗi ha gueɗe tati min poɗɗo wadde so waɗani hol badinowo kam so waɗani oɗo saaha holde jogore wonde ko musidɗo moon Amadou Sambalo Madina Gounass fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina Amadou Sambalo Madina Gounass en mbaɗi julmo wori dendagal Madina Gounass kala sen guewi to Madina Gounass jeeyeten ko hatton to Ziguinchor taw yen toon musidɗo meɗen Amadou Ishaga Kebe assalamu aleykum moɗon bandiraɓe Weltaare TV on calminama on juurama
kabaruuji garanen ɗo e nder Ziguinchor ina wayno leegal biyetegal Lindiane ina wayno chef de quartier mabɓe mayino joni ma won hitande guila nde ɓe ngalano chef de quartier ina wayno hanki noon ɓe mbaɗi woote o noon heewi gulali heewi jiddi heewi haala ma Lamin Sagna ko kanko de woni chef de quartier mo waddano ina wiye Abdou Diédhiou on dañi ko yimɓe nayo kanko ma Lamin Sagna o dañi ko 70 kartal o wi noon ma o waw jogade quartier o gila e deeƴal mum ha e bandiyankagal wawa ummade ɗon ha e leyɗele jeeyeteɗe ɗe chef de quartier signinta kanko o signinta so wona ko laaɓi ɗum noon woni hanki ko ɗum ɓe ñalli to e nder Lindiane Robert Sagna on e noddi parti muɗum hanki o wi omo ƴeewa parti o beele ina wuuri walla wuurani joni noon nde journaliste namdimo beele omo waɗi préparé tottude parti o sukaɓe o wi ala o waɗani préparé saabu o yiyani sukaɓe ɓe hen dariɗo hawo wawa hoolade mo totta parti o ɗum noon waɗi hanki haala hewko hakkude makko e sukaɓe parti o o joni kay yoɓe liggo tan soɓe ligguima ha président Macky Sall yi liggey mabɓe ina wayno on saaha omo wawi woppude golle ɗe wooda mo ardini kadi ko ardinta kadi ko Macky Sall wona kanko ardinta ɓe mbi ɓe nanani ɗum yo haalanɓe hen ko ɓuuri labde so tawi en ummima ɗo eɗen gandi fuuñiji ina wayno kamɓene ɓe mbaɗi hanki réunion mabɓe ɓe jaltini ɓe mbi koɓe ngala e ko wiya Dakar naaɓe ko e Thiès tan ɓen wona kamen tan goni Sénégal ne wayno Sénégal ko 14 région ɓe noon mbawa dakkodirde tan taaƴa ñalawma e taaƴa lewru ɗo ɓe mbawi joɗade kamɓe noon oɗo biro yo firte kamɓe noon ɓe ngala hen ina wayno nde ɓen mbaɗi réunion mumen ha paari mbaɗi ardiɓe mbaɗi doggol mumen ha paari ina wayno jejjiti ko Ziguinchor kamɓene Ziguinchor naɓe ɓe mbi ɓe ngala e réunion ngo hande ɓe ngala e ko ɓe mbaɗi ko ɗum noon yo firte ha laaɓa saabu Sénégal fuuñiji ko 14 région goni hen wona Dakar tan wona Thiès ina wayno ko oɗo puuɗe Ndoure woni hakkude fuuñiji Dakar e Thiès e Ziguinchor Weltaare TV musidɗo moon Ahmadou Issaga Keɓe gorko mo Mbotto keblowo ɗo henna e nder Zig FM yalla ko ken walde jaam Amadou Issaga Keɓe Zik FM Ziguinchor hanki heeɓi toɓo muɗum to banggue Kolda ha fayanma e nder yoga e nokkuji leydi ndi to banggue Casamance ha fayanma e nder yoga e diwan ɓundu seeɗa ko wayno Tamba e nder nokkuji muɗum sen gewi to leydi Sénégal koto Mauritanie paaɗen to Mauritanie jagoɗo Cellal ɓalli leydi ndi 2021 woni ƴewdaɓe 994 ko testé jawɗo mbaɗa 994 ko testé laboratoire tawani jogui oɗo hen boros mo ñaw coronavirus ɓurɗo ƴellitade hande seeɗa e nder leydi Mauritanie ko 14 ɗiɗo keeɓi Cellal men to Rosso jonde waɗi toon hanki nden jonde noon ko yurnitade ko fate banggue boros ñaw coronavirus e yo minde yontere taw ko fesgo woni haɓade ñaw oɗo hen ngam fesde ɓiɓɓe leydi ndi l'union européenne ɓe kolliti nandiral sifande hakkude mabɓe e laamu leydi Mauritanie taw ko jagoɗo faggude leydi ndi kene foto wonde 18,4 milliard ko preje uguiya kidde ɗe ɗum noon ko wallidde jangde leydi ndi kono kadi hestitinde yogay nokkuji gollorɗe laamu leydi ndi ha tenti kadi ko faade banggue cuuɗi safara ɗum noon iwi koye leydi ɗum iwi koye union européenne ɗum noon ko ñamale faade e leydi Mauritanie jonde towde nden hanki yuɓɓini ɗum ko hoorejo jagode leydi Mauritanie woni Mohamed Wuld Bilal Mashoud nden jonde noon tawtorama wonande ɓen dowroɓe ha joomen gande ko yurnitade juɓɓudi golle leydi ndi ha tenti kadi e ŋarɗinde ko fate banggue gollorɗe laamu ngu kala gam wattude ɗum juɓɓudi wondi e weeyo to banggue numérique
taw koye technique jaaduɗo e jamanu hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi kala kaɓirgal taw wonti e weeyo taw kadi ganduɗa kalɗo tappuɗa yiyat ɗum hen beele kadi Mauritanie e golle mum kala ɓuura wawde yaadude e jammano croissant rouge mo leydi Mauritanie ɓe kolliti croissant rouge windere ha tenti noon croix rouge taweteɗo e leydi Mauritanie e ɓetto golle ɗeɓe jaltini ɓe kolliti hanki cimtol mabɓe taw kadi holliri ngol ɗon cimtola ko dossena woni dossena mérite holliti wonande Mauritanie kala temderde limɗa hen nogas oɗo saaha ne jogui caɗele guura so firti tan so tawi gottima ne gasa mbasa hirtade walla ni so kirtima ene gasa ni mbasa kadi wottade ɗum noon holliti ɗum ko wona ɗum ko helliti Mauritanie ne jeeya e nder leyɗele Afrique oɗo saaha ɓurɗe hewde caɗele to banggue ŋakkugol a nguura tintana caggal nde yiita kanŋe kewɗo no feewi e nder nokkuji muɗum police uddi yogay demude ha tenti noon ɓen iwannoɓe to basse west gam yaɓande toon hewɓe hen noon kolliti hen metti mumen no feewi ɗum ko caggal nde citoyen goto woni pinowo e wuuro tintana a yiiti toon a kanŋe kewɗo no fewɗo sa noon nokku o uddama hewɓe kaɗama a yettoyade o nokku ɗum ko caggal nde temedde yimɓe jinno a dogande oɗon a nokku jagorɗo awo mo leydi Mauritanie woni Mohammed Abeydina hanki fawi hayre mum adine gam mahde nokku mo ganduɗa moftirɗo liɗɗi taw kadi ɗon ɗo nokku moftirɗo liɗɗi ɗo taw kadi ne waɗa ɗon école ne waɗa ɗon kadi poste de santé kene foto wonde 93 kilométre hakkude muɗum e nokku biyeteɗo Lukest ne tawe e nokku biyeteɗo nokku biyeteɗo muhajarata ne tawi nokku biyeteɗo muhajarata ɗum noon ko golle ɗe o fawi hayre ɗen golle noon jogori gasoyde koye lewru tataɓiru hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e tati gam ɓeydude ndenka e kisal moftude liɗɗi moftirdu ha ɓuura ɓattade ɓiɓɓe leydi ndi ko noonne kadi taw ndun moftirdu ma waɗe sara mum taw ko suudu janguirdu ma waɗe ɗon kadi suudu safara wonande ɓen a tambiɓe ndenka e kisal oɗon a nokku bis taw ganduɗa ko société sonnefa kam woni cumɗo ha laaɓi ha wi ceera o sumi noon waɗɗani wuuro wiyetego mokta el hagara waɗɗani ɗon taw kadi ganduɗa koye lawol koki el jamala taw koye kerol hakkude leydi Mauritanie kame leydi Mali waɗani mayɗo waɗani gañiɗo kono kam a biso ala kala ko hedditi e mum a haydara mawɗo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh Al Ghazouani bannoɗo jillo mum toon to Abidjan lamorgo a leydi Côte d'Ivoire tawtorede COP 15 haɓade ko fade banggue yooro kame ŋakkugol nguura kala jano tawtorede ndeɗon jonde caggal nde suuti toon yogay konngudi mum arti lamorgo leydi Mauritanie kikiɗe hanki o wo jofti e wuuro a Nouakchott Senguiwi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗena Union européenne ambassadeur mo nogas e jeeɗiɗi leydi taweteɗo to Bamako wo suuti konngudi makko o holliti walande Union européenne wonani fandare mumen kame yidde mumen kala uddude keeri mumen walla ni taƴodirde e leydi Mali yiddeɓe noon konde kaldigal wontata gam ɗoftodiral hakkude Union européenne kame leydi Mali nde ɓurata wawde yarude seesa en ɓurata wawde yarude yeeso jafoɗon hayso tawi woni taƴodiral guila tan ɓeɗo hen koninkoɓe ngari e gardinde lefol laamu hakkude mumen laamu leydi France ne yatiri caggal no feewi firtani ma taƴodiral wooda hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe yeroso yimɓe nayo jeeyaɓe galle goto kamen mbasi pittali mumen e nder ñalawma goto ɗum noon koto nokku biyeteɗo korogorola nokku biyeteɗo korogorola kene foto wonde kilométre uji sappo hakkude mum e yeroso debbo kame nawlum e suka mabɓe ɗiɗo guila ne yarano e duuɓi jeeɗiɗi guila ko duuɓi jeenaya kamɓe nayo kala mbasde pittali mabɓe nder ñalawma goto ɗum noon ko caggal andaka holko jeeyi oɗon sababu loskoji luggi noon mbaɗamen autopsie gam ƴewde holkoɓe ñaami walla koɓe jaari ene jertinen tan yimɓe yoɓe nden toto ndiyam loode ɗe no feewi ɓe kippa ɗumen ñamde nde kadi eɗen gandi ene jogui ligguiji tokaɗi walla gueɗe tokaɗe so naati e ñamde
so tawi yimɓe ñaami tan keewi ko yaltude aduna walla dañi hen caɗele mawɗe no feewi no feewi ɗum noon kala defowo ñamde walla kettuɗo e nokku jaram kala ene foti jogade cellal yimɓeɓe kam e pittali mumen kala ha joni to Mauritanie to Mali keddorɗen jafuɗon walla ndeɓɓe en commerçaɓe taweteɓe leydi ndi ha tenti kadi e ɓeena dognoɓe marchandise uji hewɓe mabɓe hanki gullitima chambre commerçant mo leydi Mali ngam oɗo saaha ɓe jaadani ko fate banggue jokkodiral hakkude laamu leydi Mali kame Mauritanie to banggue ƴogoyde marchandise mum to kaggulade mo Nouakchott walla ni kaggulade mo Conakry ngam holludeɓe lawol Conakry Bamako walla ni Nouakchott Bamako wona laabi moƴƴi no fewi teni kadi laabi ɗi ne waɗi taƴoɓe worɓe joguitiɓe armeji e kala saaha wona laabi kewɗi nden kono feewi kono ɗum ko kadi koppareje ɗe Guinée ñamata ɗe wona ɗen Mali ñamata firti ko kalde aɗa yaaha koma mbayla koppareje kalde aɗa arta kadi koma mbayla koppareje ko noonne kadi hakkude mabɓe e Mauritanie firti ene gasa gueɗe ɗe ɓuura wasde newanadeɓe yiddeɓe noon ko ha hande tan nde kaldigala jokkata hakkude CEDEAO siftinde on leydi Mali kaggulaɗe mum woni ɗo adduyanno marchandise uji mum koto Sénégal kaggulaɗe mo Dakar walla ni to Abidjan leydi Côte d'Ivoire to leydi Mali keddoɗen jeheten ko ha toon to nokku biyeteɗo Banamba noon halifaɓe adama ɓe kolliti no ɓe gowi wadde kala hitande ñande 19 nduɗo hen lewru ndu gonɗen ɗo tan e balɗe 9 maɓe juɓɓina ñalawma dewle no ɓe gewi wadde kala sa hikka noon ɓe ɓeeti kene fotto wonde temedde 4 suka gorko e temedde 4 suka debbo ma ndesodir e ñallawma goto ngam yuɓɓinde yangueji mabɓe kala ɗon noon sosoɓe hewɓe ne moƴƴa ɗon no fewi no gasani hewɓe kam ma dog jaaha toon beele kañumen ene tawtore e oɗon ñallawma obiji ɗiɗi woni ko pella ñalawma hanke o sa ga niɓɓel subaka toon to Tenego taw kadi ganduɗa ko nokku bireɗo Jondiora ko toon woni to fetta wi jayde Anadolu ɓe koliti sukaɓe ɗiɗo mbasi hen pittal men ɗin obiji ɗiɗi pellaɗi to feli ɗum ko worɓe joguitiɓe armeji ɓen sukaɓe ɗiɗo hen gotel ko duuɓi 7 yaranno guila ko duuɓi 4 yaranno waɗi hen noon gañiɓe nawama to suudu safara colonel Souleymane Dembélé holliti oɗon kabaru wuro wiyetego Tekre Bogo ne tawe nder commune mo Famille ne tawe e nder Jennaye hoore mum kene fotto wonde 32 debbo woni ko biftono ɗon worɓe joguitiɓe armeji ko ɓen biftinoɓe ɗon cetal CNDH woni ɓen dogoɓe haqqe innamade dogui hen haaɓe mbawi ɗaccitede ñalawma hanki o sen gewi to leydi Mali koto Guinée Conakry 39 lewru woni 39 lewru woni ko colonel Mamadi Doumbouya holliri yidde ɗum ardade leydi ndi taw sumgoji mbaɗani ɗum noon guila nden haalane jokki hakkude ɓen dawriyankoɓe taweteɓe leydi ndi batu dawriyankoɓe taweteɓe leydi ndi ɓe kolliti CNRD oɗo saaha yiiɗi tan ko joɗade lefol laamu taw kadi nawrude démocratie woni potal leydi ndi caggal ɓe kolliti ñande 11 nduɗo lewru mai woni ñalawma janggo maɓe moɓodir kamɓe kala gam noddude comité international e wondude kadi CEDEAO oɗo saaha nde wawata yurnitade ɗeɗo hen gueɗe wona gueɗe jaɓeteɗe e nder leydi ndi Alpha Condé gartunoɗo e leydi mum ñande 6 avril caggal nde yano toon to Émirats Arabes Unis gam safroyade nogas e ɗiɗi ndun lewru nden tigui woni laamu militaire accitimo wonde mo wawi joddade kala mo yiiɗi joddade nder leydi ndi ko ɓoyani tan wonande tribunal mo Conakry holliti ma uddit dossier ji makko fare ɓenguel laamu tumade wargoji kame lebte kala safroɓe mo kanko Alpha Condé kolliti wona karɗo cellal no fewi oɗo sa mbaɗi ɗaɓɓade nde wawata safroyade caggal leydi makko to Côte d'Ivoire jonde 15 ɓiire haɓade yooro kono ne kadi e ngakkugol nguura Alassane Dramane Ouattara hanki caggal nde o suuti konngudi makko holliti yontinde yimɓeɓe duttito e leyɗele mumen dokka sens koye mumen gartira kadi leyɗele mumen ko fate banggue ndema yoga e gueɗe bawɗe ƴellidde Afrique ko wona ɗum ko holliti hoorejo jagode makko Patrick Assi leydi Côte d'Ivoire ma yaltin kala hitande ɗo e duuɓi 5 paaɗi hitande kala ma yaltin go piccal 5 taw ko milliard ngam haɓade kala ken wiye yooro nden jonde noon ma jokku ha nogas nduɗo hen lewru ngam disnodiral ko fati banggue haɓade yooro
kame heege e ngakkola nguura kame afrique e horimde jonde noon woni goo jooɗade e nder afrique taw kadi suɓa ko leydi Côte d'Ivoire to Burkina Faso dadiɓe leydi ndi koninkoɓe ɓe kolliti nokku biyeteɗo burok nokku biyeteɗo burako nokku biyeteɗo burako ɓe jooɓima kene wona capanɗe joyi fittandu ñalawma hanke o taw ko ɓen joguitiɓe armée ji nottotoɓe jihadiste en kene fotta wonde capanɗe nayo ɓe nangi ɗum ko noonne kadi e kaɓirɗe jonɗe no fewi ɓe tetti ɗuma to Burkina Faso faabade ɓen jeetato ɓittiɓe e nder gasɗe kene fotta wonde hande balɗe nogas e nayya ene ɓitti e nder gasɗe taw ko ɓen asannoɓe kanŋeji wi jagorɗo noonne kadi to banggue jagorɗo min leydi ndi holliti to ɓe goni to kene wona 1.50 métre woni ɗo ɓe tawete ñalawma heccanke o caggal nde toɓoli mawɗi jippi toon groupe Afrique du Sud ko noonne kadi union européenne taweteɓe toon kamɓe kala ɓe ballodiri gam wadde toon pompage ittude diƴƴe woto tawde e nokkuji ɗi ɓe cuuɗi kamɓe ɓen ɓittiɓe e nder gasɗe ɗe donki yaltude kene fotto wonde million ngaji 2 litre ndiyam woni koɓe jaltini ñalawma hanke o ñalawma hande o noon gasri kam yiilade ɓen jeetato ɓittiɓe toon fuɗɗitima subaka hande o beele ɓe mbawa faabede to leydi Ghana juugol bateau chinois ji taw ko bateau awo ɗum noon neɗɗo goto wasi en fittanum on yitama kene fotta wonde 15 mbawi faabede 11 ha hande koko majji cuwa taw yitede kamɓe kala ɓe gonno kono gas en jeegomo neɗɗo taweteɗo e kaɗon laanato Maroc jagoɗo diine ha Boucha woni Ahmed Tawfiq hanki waɗi plateforme mawɗo no fewi ko fate banggue plateforme électronique taw ganduɗa ko yuɓɓinde golle juɓɓuɗe kala ko fate banggue hadiseje annabi o sallllahu alayhi wa sallam kene fotta wonde ujunnaje 10 hadis celluɗo woni ciggaɗo fewna ha fewi nanna e nder ɗiɗon masiŋaji taw kadi ganduɗa fewni ɗuma ko jagoɗo diine mo leydi Maroc ɗum noon waɗe plateforme fewne ha fewa ma yuɓɓina ha yetto Play Store kam yoga e site uji goɗɗi kala kam bawɗo yiide hadis celluɗo taw ko annabi o sallah sallam taw sa tappi tan waɗi téléchargé kanji kala maɗi mbaw yettadema to Cameroun seppoji hanki juɓɓinama e nder leydi ndi Yaoundé yoga e guure taweteɗe nder leydi ndi gam wullitade ceergol nguura e nder leydi ndi guilay nebam maaro sukara kosam ɗen gueɗe memotako tenene séri ha ɓurti jeheten ko ton to Sri Lanka woni Colombo fitinaji baɗɗi toon hanki ha wuli jaw waɗi noon wasɓe en pittal men kame gañiɓe waɗi kene wona yimɓe joyo mbasi en pittal men 169 neɗɗo gañima hen gañanɗe musen fewi kame piile ɗum noon ko hakkude yaadiɓe gouvernement o e ɓen ɓe jadani e gouvernement ko ɓen pelɓodiri mbaɗi haare bonde no fewi ha ganduɗa hanki hoorejo jagoɗe leydi ndi acciti golle mum beele jaam ene arta e nder leydi ndi kono ha hande fitinaji bonɗi ene jokki ha oɗa ñalawma hande talata mo gonɗen Équateur ko fitinaji mbaɗi toon e nder kaso ha ganduɗa wonande bandiji pelle bandiji taweteɗi e nder kaso mo Équateur ko ɓen pelɓodiri toon ha waɗi kene fotta wonde 43 dumbaɗe toon wasi hen fittando moɗoma musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji garandena kikiɗe hande o ɗo yeeso alirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar to karallagal ko musidɗo moon Saydou Abouba ketkimala ki jaam yo jaam Allah hiranena